Be mi hiro fof mi lanndo so fini jam e so lundi 17 août 2026, 17 August 2026. O yafoto musidɓe e yewtere, yewtereji seeɗa, piiji ɗi juute seeɗa, fii ko fewndi ko e leydi meɗen ndin, e sengo Lagine ɗo, haa ko fewndi woni ka yaasi. E inchallah, yo Allah dandu en e fajjire nder muɗum. Haray meɗen yaafini. E ko adii ko to battane ma ɗi avocat ji ɗi mayi ɗo hecci hanki fii battane ma o programme meɗen ɗin, ka sengo ka laaɓal, sengo ka jokkereji en ɗan. E haray, machallah, meɗen yaafini moɗon si fajiraɗi e mum, kono mi taƴini haray, e buyna nafitorde kadi. Haray kadi ko watti ɗon kon, e ɗo mi gayde ɗum ɗon haray ɗen tori jama meɗen o kala waɗo o haaju tawi feere ma nde no hunnana. Sa heɓi feere a wallini ma nagge a hirsi, itti ɗo kilo 5 tew ma kilo 6 tew jonna sonnaaɓe ɓe fof ɓen, ɓe juula ɗum ɗon kamɓe kadi ɓe ƴakka ɗum ɗon kadi ɓe heɓa ɓe defira no ñiiri ko heddi kon. Hara on tigi moɓaali fof kadi waɗa e glaceur je, waɗa e paanije e maaje jonna jama arɓe ɓe yaha. Kamɓe ɓe manno ɗum ɗo ɓe hootira ni kadi hara ɓe ñaamaali, hara en ɗon no wondi e ma seeɗa. Hara en ɗon ko feere moƴƴere kadi, si kadi no woodi o tigi fandooɓe kadi, defuɓe ɓen kadi, hana fandeede, si tawi kadi a mari mbuuɗi, fandoɗaaɓe kadi paasi, ɓe heɓa ko ɓe yoɓa, ɓe hirtira ko ɓeynguureeji maɓɓe. Hara en ɗo fof ko falli en enen, waɗe ɓe haajuuji ɗen kadi. Hara mo kala no mari rôle e responsabilité ko droit jouer ko. Si mo kala waɗi ko waawi ko, hara en ɗo kadi nafay. O yaafoto si fadire nder to ko ɗo ɗum ɓeydayno ɗon ɗen. E si feƴƴi ɗo aɗa fii ko fewndi ko sengo leydi ndin, haray ko adii ko taw en humpiti kadi sengo Labe. Haray hannde ni ɓe holluno boucherie ji ɗi, boucherie yo Labe fof, tale ɗon haray ɓe fermi taw ɗum ko kañum mairie o woni ko fermi taw boucherie on. Sabane ma no honno kamɓe yeddondiral maɓɓe kamɓe e boucher ɓen ko wiyetee kon bucca ɓen, e kañum ma hirseeɓe nayi, hirseeɓe toon yeeya tebbeeɗi ɓen e autorité o hiɓe haɓi. Kono ɗum woni hawre maɓɓe nde ko sengo ka prix ji. Haray négociama, négociama haa kono tigi tigi yo ɓe wawaali faamondirde. Haray noon, e so battane ma ɗum ɗon, e haray mesure ji ɗi gouvernorat ko ɗi mairie o kañum ƴetti ɗin, ko fermugol taw boucherie o ilande ma hannde e tenen ɗo, ɓe inni haa jusqu'à nouvel ordre, ɓe jonnaali délai. Mais parce que ɓe inni négociation ɗi no continue, kono mi taƴƴini ka problème ɓuri wonde ɗon. On anndi a wiya goɗɗo ka ɗuytu prix, a lanto kadi ko honno woni soodirde, wi ko ɗum prix o ko ɗum ɗo yeeyete. Jooni marché o, nga wona soode yeeyde nayi ɗi soode adde yeeye toon, tawi ɓe waawaali contrôle gol ɗum ɗon, to ɓe waawaali anndude ko honno nayi ɗi woni heɓorde. Haray mi taƴƴini ko problème, parce que kañum gouvernement o ma wiyino hanande ma e kilo ko yo 50 000 francs. Donc haray boucher ɓe holli wata ko kilo 50 000, so ɓe yeeyi ɗum ɗo ɓe yaltata ka nder coulisse, ka rewta nder toon, ko ɗum woni ko fewndi ko nder toon, haa ka min mi waawi humpitagol ɗon. Haray ɓe holli so ɓe yeeyi kilo 50 000, ɓe hawra e nakkoy goo toon tawa ko a yeeya tigi tigi on, nge yeeyi ɗa hono manque de 1 million ma 2 millions tata tigi tigi on, tiggu nagge nge yaltaali. Jooni noon woɓɓe ɓe gonɓe ñawlaade hiisa yeeya, woɓɓe ko si hiisaama haa ñawlo koyngal ɓaawo ma koyɗe ɗiɗi ara sofan ɗo yeeyta, woɓɓe kadi ko mo kala, woɓɓe yeeyta ɓe, woɓɓe ko koyɗe yeeytita, woɓɓe ko guringi, woɓɓe ko nder reedu, mo kala e ko yeeytita kon. Donc haray so tawi woni prix on tawi gerdama noon, haray ɓe wata yaltoyde. Donc haray noon gouvernement on no duwa dartude e famodira kadi e syndicat ɓe, e syndicat ɓe ɓen ka sengo ka ɗon, famodira kadi e yeeyooɓe nayi ɓe, anda kadi ko honno woni problème o kon toon. On andi so tawi woni tawi ko neyetee kono fanɗi par rapport e ko e demande on, haray ko problème, parce que Lagine ɗiɗo duuɓi newgol men ngo rekkili moƴƴa hina seeɗa. E needi newgol jawle ɗum rekkili moƴƴa hina seeɗa. Donc nayi ɗin, e kadi woni moƴƴude toon ɗi alaa ɓuttinde, ɗi acca ka accere ɗi tabita. Bere ka wonno ne e toon tigi tigi on haray ko wiyetee ɗi ɗuuɗa telen sengo ka men tele dey to. Nayi ɗi ko ɓuri ko wona ɗum addeede hirse ɗum noon ni. Donc yeeye, donc demande no ɗuuɗi ɓuri e ko woodi kon. Donc haray ɗum ko problème mo wonnaaɗo, yo Allah faamen ngol sengo ɗum. E si feƴƴiɗo musidɓe yiɓe en arta e sengo Guinée Conakry, haray humpitike ko tata hecci hanki, tata kasooɓe ɓe fof tene sengo sireteɗa woni ko eggina toon, ɗena ɓeɗa e kasooji buy, sengo ɗen teɗo yoddi pays. Woɗɗum waddinama koya, woɓɓe naɓirama, mo kala naɓirama tigi tigi o, ka tata gouvernement no planifié naɓire toon. Haray secret scolaire e pasteur e inquiétude no woodi sengo ka musidɓe meɗen buy wonɓe toon ɓe, e tata wonɓe toon ɓe fof tawi ko musidɓe meɗen, kono surtout to fiyata, tata ɓe annduɗe fii muɗum ɓen, buy tata ɓuuɗen anndude fii muɗum, surtout sengo ka bannge politique, e kañum wona monsieur Aliou Ba ka sengo ka modèle, haray humpitike buy information ji buy holli, haray woni ko tata ɓe taƴinike, haray o addirama sengo koya. Donc haray noon, e jenki tijjo no maapi, jama no maapi, ko ɗon woniri, haray no maapini ko secret scolaire, haray programme déménagement kaso ɓen, ko programme ƴettaaɗo janos e yuno ɗo ka laamateeri ndi dow. Haray ɗon kaso ngo ɓe egginay ngo woni few, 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 few sengo quarantine ɗon ɗen. Haray ngo nattire, e ɗon ko goɗɗo nawateɗo ɗon jooni, ɓe eɓɓi waɗugo programme min jani ɗon projet ji moolanaɗi sengo ka kaso ngo won ɗon, changé few, e ittine ɗon few kaso ngo itte ka hakkunde capital ɗon, parce que kaso ngo ka nder capital toon, haray ne ɓiddo ɓe buyi, ɓe buyno wiide haray ɗon hana toon, fii sécurité laamu ngu, sécurité bureau ji ɗin, sécurité jamma on. Donc haray no fof mum no tawa toon, haray kaso ngo kaka seeɗa ngo ɓuri hande wonde ngo hana ngo ka hakkunde capital. Donc haray ko ɗum woni programme o nder toon. Donc haray ɗen tori Allah, yo Allah hiw jamma fof muɗum. Haray ɓe taƴinaaki problème waɗa e sengo maɓɓe kamɓe, surtout wona kanko Aliou Ba, maltuɓe toon ɓe noon Allah, inchallah, Allah hiwa ɓe. Ɓe taƴinaaki kadi ka problème wata waɗugol sengo maɓɓe toon on, inchallah. Donc haray programme o ko programme jano, tawata ko programme ƴettaaɗo ko neeɓi. Kono haray ko sabannde ma yaha araji ɗi, yaha araji ɗi, ko ɗum neeɓini programme o sabannde ma. E tigi tigi mema ittaji goo buy waɗi to, parce que hari mbuuɗi kadi buy investissama to dartagol kaso ngon toon, ɓeydugol kasoji ɗin, waɗugol piiji piiji goo toon. Donc haray no tawa ko retarduno programme o, kono ko programme envisage o, ko neeɓi fii eggingo kaso ngo, sengo, se kalum toon ɗe. Voilà. E si feƴƴi ɗon kadi, ɗen anndi haray humpitike ɗo balɗe nama, kañum ma, Laamiɗo leydi ndin o fewndo saa'i ɗo Général Mamadi Doumbouya, no anndi o yaltuno ɗo o yeefi balɗe 10 o arti. Kono ka o artuno ɗo tigi tigi o mura e nder ton, no kocco kaccanni fota hina seeɗa, no metti sifaade. Haɗa yiiɗe ɗo balɗe ka décret ji buy no waɗde ilanama e juma on haa fewndo o saa'i ɗo. Décret ji buy waɗi surtout sengo kamɓe dadi dari en ton. Kono na toon tun, surprise ji buy waɗe e balɗe aroyɗe ɗin ɗo, parce que il y aura beaucoup de changement. Hade kanko lanɗo yaltuɗo on, hade mi taƴini, haray so yalti, no gasa haray o janngoy toon piiji goo kadi ko tawata haray o waawi faamude wonande makko bloqué kon, blocage on, no woni senngo, kanko ɓe o laamodi toon ɓe no woni ko tawata, no woni sabu ko bloqué e leydi ndin ɓuri ko tawata ko yimɓe sikkaaɓe ko ɓe bloqué leydi ndin. Donc haray fewndo o saa'i ɗo, lanɗo no nanndi e seytinɗo moƴƴa hina seeɗa. Donc haray noon, ɗum ɗon, ɓurɓe wonde ɓadaade toon ɓe, wonɓe makko toon ɓe, ɓe wonay, ɓe annday ɗum ɗon. Parce que fii honɗum, so a laamodi e goɗɗo, a wolani mo, a woodi ko wolɗa kon tawi ko wonɗa wolde, ko wonɗa huwude kon alaa yaadde, ko an arta wonde kadi victime, parce que haray arta e hay ka takko taw tawti ka wonɗon. Donc haray e nder balɗe aroyɗe ɗen ɗo, il y aura beaucoup de décrets, et il y aura kadi changement, on mi momo mi gouvernement on, e ko e buydiray. Buydiray toon, buy potinte, parce que, voilà, piɗɗi nder toon no fallondiri, fota hina seeɗa, tigi tigi on alaa bousde, ko ɗum wiyetee alaa bousde fewndo saa'i ɗo. Donc kono haray secret scolaire, ene tori Chaba nafo, donc haray yewte ɗum haa fewndo on gonɗon senngo, e hatten ɗon ɗe. E si feƴƴiɗen musidɓe atten e senngo ko fewndi kon senngo Angola. E haray Angola kadi fewndo o saa'i ɗo, musidɓe meɗen ɓe, ɓe sonji toon fota, surtout communauté guinéen on e communauté malienne on. Haray selon information ji ko mi faami kon, haray musidɓe meɗen buy no nannga fewndo o saa'i ɗo, ko yaltude wona no gasa, 200 et quelques ma 300 et quelques ko nombre na wawata jonnede exactement, c'est ko sokaaɓe toon ɓen. Donc senngo ka kaso ɓurgo jande toon, ɓe nango 30, haray yimɓe meɗen buy no woodi ko joga toon ɓe fewndo o saa'i ɗo, ɗum ko senngo Angola. Donc haray noon, ɗon anndi nanngol ngol toon tiiɗi fota, haray ambassade ji noon buy no bouge ya waɗa enquête ji ndaara ko honno fewndi senngo yimɓe maɓɓe nannga e toon ɓe ma ko honto ɓe fewndi. Haray e tori enen ka jama meɗen o to senngo hikkoɓe senngo Angola ɓen, les quatre régions naturelles du pays, tawtirgol e kamɓe consul on e ambassadeur on, ma ɗum e chargé des affaires e wonɓe toon ɓe senngo Angola ɓen, yo ɓe bouge de plus, ɓe yaha kasoji yimɓe men buy no nannga soka toon, tawata ko problème ko minime. Wala ɓe to fotede ka hoore laawol nannge, naɓɓide ni sokke toon lette toon tampine haa sonje, woɓɓe tawata no piyeede ɗum, tawata alaa heɓude ko ñaama, no nawde toon, maaya ɗum no. Donc tawata vraiment no woni problème. En plus de ça kadi wona surtout wona sonnaaɓe kadi haray jama ko haqqinirgol sonnaaɓe fewndo saa'i ɗo, yaltingol ɓe sondo e saa'i. Surtout si tawi woni patrouille ji no waɗde, nanngugol no waɗde, haray sonnaaɓe ɗuytine jinndugol ngol seeɗa seeɗa, parce que si sonnaajo nanngaama e ɗum, haray no hulɓini haa taw on tigi ɓe naɓɓuma toon, ɓe sonjiyama toon, e ɓe yaha ɓe tampinama toon e tampineeji gol toon, e tawata ɗon anndi yo laafi. Donc eɗen tori jama meɗen o senngo Angola to, surtout l'ambassadeur, surtout le ministre des Affaires étrangères, e wattango ila fota telema ngon ɗon senngo. Donc eɗen tori gouvernement on dartugo fota telema ngon ɗon senngo, fii senngo yimɓe meɗen ɓen ko senngo hikkori ko senngo Angola. Sonja no woodi toon fewndo hina fota hina seeɗa. Hiɓe sonji fota goy, mi waawa yetade ɓe sonji fota, surtout ɗiɗo lebbi tati feƴƴiɗo yimɓe ɓen buy nanngaama Angola ɗo. Yimɓe ɓen Guinée ɓe buy nanngaama Angola ɗo, kañum e Malien ɓen, ko ɓen ɗon ɓuri a nanngede toon. Yimɓe goo ɗo kadi o nanngede, kono ɓen ɗon alaa neɓude ka kasoji toon. Kono Guinée ɓe ɓen e ɓe Malien ɓe ɗo, a ɓen ɗon no neɓude ka kaso. Problème. Yo Allah dandu en e bone ɗum ɗon ɗen. E si feƴƴi ɗon musidɓe yiɓɓe yaare senngo ko fewndi kon e senngo hakkunde Iran e Amérique ɗo, ɗon anndi haray guerre on no tiiɗi to fota hina seeɗa. Haray no ko woni guerre on ton, hiɗon anndi haray. Haa hannde ka hannde won ɗo, ko fingol caangol wiyeteengol détroit d'Ormuz, woni ɓe faamondiraali. Donald Trump haalay ɗuuɗi moƴƴa, wiigol o jattay caangol, o wattay ngol innde Amérique, o wattay innde kono secret scolaire, haray ɗum ɗon waawata gasude, fewndo ko Iran holli en ɗo ko waawata laatagol. Haray Iran holli ɗee ɗo balɗe kadi kala waawɗo ɓe wallitagol wallitooɓe, ko wallitooɓe, mo wallitooɓe kadi haray yo potto, kono haray si Allah wonnan ɗon jaɓi ka Golfe ɗon, kala wonɗo ɗon wi bonna intérêt ji maɓɓe ɗi kamɓe Iran, haray o tigi yo haɓɓu hoore, ɓe accanta mo ɗum ɗon. Donc haray eɗen anndi fewndo ɗo Golfe on to ko wiyetee perturbé ke moɗa. Haray musidɓe meɗen buy wonɓe senngo Dubai fewndo ɗo, Koweït, Qatar, e Émirats Arabes Unis, yimɓe buy toon fewndo ɗo, vraiment sonjaaji no woodi toon fota. Hiɗa tori Allah, yo Allah ƴawnu ɓe, ƴawna woɓɓe toon ɓe fof e muɗum, hara ko hoore jam kadi affaire tan. E toujours si feƴƴiino musidɓe yiɓe arta senngo Mauritanie. E Mauritanie kadi ɓe mari problème, mawɗo to senngo yimɓe meɗen Guinéen ɓe wonɓe toon ɓen, kamɓe kadi ko ɗon problème maɓɓe on ko fii heɓugol o kaydi. Tigi tigi ɓe alaa waɗde heɓugol kaydi fii no ɓe waawa gollirgol Mauritanie toon, haray autorité on toon no sonjude ɓe to moƴƴa hina seeɗa. No woodi noon yimɓe ɓen ɗon tawata haala ɓe neeɓi e leydi moƴƴa ɓe ɗon duuɓi duuɓi, kono si ɓe heɓinani ko fii kaydi séjour, ɓe alaa heɓde séjour. Donc si ɓe jonni ɓe kadi ma séjour ma, ɓe jonni ma ɗo kaydi fii a naati e nder leydi ndi, so a naati, a lumbi frontière on, fii a régularise kaydi ma ndi, ɓe jaɓataa ma jonde kaydi fii a régularise kaydi ma ndi, ma fii a waawa heɓugol golle. Jooni so tawi alaa kaydi, haray ko problème. Donc on anndi wondeeji goo haray piiji ɗin, tawata ko ɓe jonta ko goɗɗo ko fii délai mo 2 mois, délai mo 3 mois maximum. Tawa kadi mbuɗɗi kadi no ɗuuɗi. Donc haray vraiment c'est pas facile. Compte, par exemple, lanndo ɗon 60 000 francs CFA fii 90 jours, ɓe lanndo ɗon ɓuri ɗum ɗon wonde. Donc ɗum ɗon noon anndi so a fii lebbi tati, a tawa ko mbuuɗi buy no, parce que CFA o kañum ko mbuuɗi njani. On faami. 60 000 francs CFA ko mbuuɗi buy noon par rapport e mbuuɗi men ɗin gaare. Si mi fayaali ɗi yahay tene, ɓattane no gasa 100 dollars, so henaa mi faaldi. Si mi faldiino kadi haray no yaafoto, min naa mi mathématicien jo. Voilà. Donc haray, telema ngon ɗo senngo, ɗum ɗo kadi no waali senngo Mauritanie. Donc en plus de ça kadi no woodi yimɓe kadi on ɓe wonduɗa, a wallita ɓe na, yo ɓe artu. Hari ɓe arta ka maɓɓe, ko ɗon leydi maɓɓe ni, fof wonata la Guinée, fof wonata Sierra Leone, fof wonata Liberia. Mo kala ka woni ɗon ko ɗon o jeyaa. Tutte kan haala wiigo kaari yo artu. Mo kala ka woni wota asike makko on heɓaali, ko ɗon woni asike makko on. Yo anndi ko jelu o ressortissant Malum ɓe yimɓe yaltuɓe, ko jelu woni investisseur e nder Lagine ɗo hannde addata milliard et des milliards e nder lewru ma e nder ñalla e nder ndi leydi. Fof no waawi wongol Lagine. Fof no waawi wongol Sierra Leone, ka fof no waawi wongol Liberia, ka fof no waawi wongol Togo ma Côte d'Ivoire. Mo kala ko Ala waɗi aske mum ngo ɗon o wonta, ko ɗon kadi hare o jeya. Donc hare meɗen tori jama o, jeyi jama o, acce sabotugol jama o, si jama o woni e nokkuure wiigol haɗi o arta ma, haɗi o wonta ma ɗon ɗo. Acce mo kala wona ka woni ɗon. Woɓɓe no mon no woni ɗo hannde, hay si goɗɗo yiɗo ɗo Lagine ɗo hiwri kono o hiwrtaako o tigi. Surtout so ɓe yiraali ma mbuuɗi ma, ɓe yiraali ma dolki njani. Ma ɓe yiraali ma tamaw goɗɗum. So on jeyi ɗon balɗe ɗiɗi, hatta kamɓe ma waɗde passe, a yittaaɓe aduna. Eɗen anndiri koye acce. A faami? So a noddi ɗo woɓɓe goɗɗo fiya ɓe waɗi ɗo haali maɗa, o wiyata ma ko jolli mi heɓata. Si ɓe heɓata ɓe yahata, hara ko nene goto ma, wala hara ko ɓurɓe maɓɓe ɓurɗa hoolorde ɓen. Si ɓe heɓata e hoore maɓɓe yahata. On sikkude kam ɓe wonɓe ka yaasi kamɓe kadi ɓe sonji goy. Hiɓe sonji monana, wonde kadi a yalta ɗo yango ɗa ɗeɓa mbuuɗi, ha hiɓe ɗaɗi kala, artiraɗi kadi ka leydi tawɗi kala kadi, sonja kadi ɓuri ɗum ɗon kadi. Donc, il faut que les gens, yimɓe ɓen acca ɗi piiji. Il faut que mo jama mo kala anda wala ndema, mo kala ka woni ko ɗo woni ka mum. En plus de ça, ka gayntagol ɗon, ɓe ɓayara sa on poɗi ko fota. Hay mi yiya wonde ɗo si goɗɗum waɗi, par exemple, wona yimɓe meɗen heɓi wona succès ji nokkeeli go leyɗe go, yiya ɓe no wola taga mo, ɓe winda o tigi ɓe taga mo, ɓe na oɗo ko mo Leluma, oɗo ko mo Labe, oɗo ko mo Kundara, oɗo ko mo Sigiri, ko pullo mo ɗo, ko ɗo, ɗo, sele. Mo kala ka woni o so heɓi ɗon doole, sele mo, ɗon jokkon haaji mo, sele tagol yimɓe ɓe na oɗo ko aaden amen ni. Ɓay si o tigi joni ko gujjo ma, ko bandijo, o wiyata ko siɗɗo moɗon. Sele ɗon ɗin piiji. Mo kala ka jeyi heɓa ɗon ko ɗon o jeya. Mo kala ka jangi ɗon ka woni jangude ɗon ko heɓa ɗon o naya ɗon dewle makko ɗe won ɗon ko ɗon o jeya. Misal si goɗɗo arama heɓama Sierra Leone ɗo, o jangi ɗo ha gayni ɗo lekkol. Fii mama soro makko ko arnoɗo e ndi leydi, on ko Sierra Leonejo non. On hande kadi ko si o jaɓi o wona Guinée, si o jaɓali kadi ko Leone. Si goɗɗo ari heɓama ɗo Liberia, ko Libérien jo. Fii ba makko arno heɓi mo Liberia, kanko ba makko ari, kanko na kanko aɗo, kanko ko citizen jo e nder Liberia. Sariya no jonni mo on heɓgol ndin kaydi, parce que ko nasi, ko ɗum ko convention de Genève jonni ɗin piiji. Si goɗɗo yi heɓama ɗo wona Togo, ma ɗum wona Lobe, ma wona Côte d'Ivoire, so peeri ɗon ha woni, on woni ɗo ɗum kadi walla walli mo heɓi ɗon nationalité, o jeyama e ndi leydi, sele on ɗon hande kadi, on ɗon kadi hiɗon hawti kono ka enɗan, ko hetti ko silire mo no yiɗɗon mo non. On on haɓɓiti bo yini wo ko woni on haɓɓa irbita ɗum desa, irbita, irbita, irbita. C'est pas bon. Si goɗɗo yehi ɗo wona Suisse, o peeri ɗo haɓi kadi nationalité Suisse. Allah joni mo kaydo dari kadi wona fiyodugol cancel o, ko wiyete kon chef quartier, ma maire, ma député, ma wona Belgique ɗo goɗɗo woni ɗo ha woni député, ma sénateur jo. Ɓe tan ala tan mo sele windi ko taga mo ko ɓiɗɗo ka woni ko ɓiɗɗo bappa sele ɗon. O mesa entre parenthèse, ko ɗum woni ƴoyre. Donc ani ko yimɓe njela ɓe yimɓe siɓɓe men ɓe on en hunde ɗo ko ɓi maɓɓe njela laami ɗi institution ji ɗi aduna Allah. Ka institution homo yata tawa yetaɗo sénégalais jo. Institution homo yata ɓe ka francophonie, ha ka Union africaine, ha ka CEDEAO, ha ka Banque mondiale, ha ka Banque africaine de développement. Ala ka yawɗa e sénégalais jo. Mais ils s'en fiche, a nanta ɓe wola ɗin piiji, ɓe fanki jokki haaji maɓɓe. Ene kadi waawen ɗi piiji, waawen suuɗaade golle men, e suuɗe yimɓe men ɓen. Naa ko goɗɗo mari wo o yeeyata, naa ko goɗɗo mari o yaltinta ka yaasi. Piiji gono to ko suuɗeteeɗi yimɓe goo, si woni yimɓe ɓe, yimɓe maɓɓe ko yimɓe kelluɓe, selɓe wona ka ɓe on ɗo yejita fi maɓɓe fof, hiwaaɓe ka seera wallita aɓe ko wawɗa kon, encadre ɓe jang tampitoɗe jama men, o wattoɗe o tigi fii no ƴawira, haɗa wattaake o tigi fii ɗuytugol doole makko ɗen. Piiji gono to haɗa ɗuyta e dambe o tigi ɗen. Ɗo kare na ko laba, yani toon ndi en jenjiriɗo sabi Allah. Sey noon falƴeren toon miɗo yaafini. Kono haɗa seeɗa ɗin ɗon piiji few. Mo kala men e jokku ko jokki ko, mo kala ka woni ɗon acci o remira ɗon. On faami? Si remirama ɗon e fottoye. Mo kala men en no assirde ka woni ɗo, wonɓe heɓiraaɓe Amérique no assirde Amérique toon, heɓiraaɓe Côte d'Ivoire no assirde Côte d'Ivoire, heɓiraaɓe Sierra Leone no heɓi no assirde ko woni Côte d'Ivoire, e ko Sierra Leone. Mo kala ka heɓiraa toon no piirde ɗon fii yo tata ye waaw fottoygo. Kono e fof e fottitoye ka haana fottoye ɗon si Allah nan ɗon jaɓi. Donc haray wakkilo ɗen sele ɗin ɗon piiji e conséquence aji nder to. Yo Allah moƴƴinan en piiji ɗin. Haray si tawi falƴere ɗon miɗo yaafine moɗon inchallah. E merci moɗon Sadio Re, inchallah jaɓi haray ñalle en inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fouta Media International. Salminan ɗon lanndo peyɗo e jam. Merci bari mi ñoƴƴi ka hoore audio ma ɗon ɗo. Salmina ma ɗon. Merci bari mi jentike ko wolɗa ɗo kon. O wi si o nattama ka leydi makko. Si goɗɗo signalima ha o nattama ton, o addoyto Allah e balɗe famille ji on tigi ɗi. Mi nani ɗum ɗon mo wola ɗum ɗon. O waroyeɓe. Andi noon, ma oya Lamin Konde ɗo, ko Pitaka woni wolande ɗon, o wi'ori le militant de l'UFDG. Mais Pitaka wana militant jo l'UFDG. Frère Pitaka Bomboli. Pita wana militant jo l'UFDG. C'est un militant de RPG Arc-en-Ciel. Ancien parti au pouvoir. Ɗum ko RPG. Pitaka ko e on parti wonno. Lamine Konde, wonɗo wolde ɗo on, c'est un ancien militant de l'UFDG. Sina mi fa, imo innitiri Alaji Sellu Dalen ka. Lamine Konde o ɗo, imo innitiri Alaji Sellu Dalen. Joni noon Mamadi Doumbouya ari ƴetti pouvoir on. Kanko Lamine Konde, o wontani Mamadi Doumbouya. O wonti ɓaawo Mamadi Doumbouya. O iwi hande kadi ka l'UFDG. Pitaka wonno ɗon ka RPG, o lutti toujours ka RPG, o woni opposiɗo e Mamadi Doumbouya. Fo yi'i photoji buy ko moƴƴinte ɗo Bawuri waɗa tricage e ɗum, ko kanko watta. O waɗa honno wiyete IA on o utilisa waɗa piiji ko faala, ko Pitaka. Pitaka ko militant jo RPG. Kamɓe wonno ka RPG. Bi noon RPG itta kanko toujours himo woni opposant farouche. Himo opposé e Mamadi Doumbouya. Lamine Condé, c'est un ancien militant de l'UFDG. Hande noon o woni noon militant Mamadi Doumbouya, o woni ɓaawo Mamadi Doumbouya, kanko Lamine Condé. Jooni noon guerre de communication no feƴƴude hakkundeeji maɓɓe ka réseaux sociaux, haa tawi noon jooni woodi wi'ayɓe, wano Pitaka wi'a ɓe signalay mo haa o natte. Comme no oya Balde wolirno noon Belgique ɗo, wi'ugol yimɓe arɓe ɓe landori parti o maɓe ɓe walliti ɗum ɗo confirmangol piiji gon to ma ɗum carte e fii heɓugol ngol, mo ɓe yii ɗum ɗon no sutena Mamadi Doumbouya wo ɓe signalay mo o natte. Jama on nani ɗum fanki. Awa Lamine Condé ɗo o wi'i, o menaci ko woni mi wona d'accord e makko ko o wi'i ɗon militant de l'UFDG. Pitaka wana militant de l'UFDG. Si tawi noon himo gerdude toon e woɓɓe goo kay militant ɓe l'UFDG suga ilo en kañum e Tijjani en haray hella ɓen ɗon alaa ko mi wi'a haray ɗon mo mari goonga. Mi wi'a mo mari goonga. Gooto wano o fédéral jo, jooɗiɗo Belgique ɗo ko o wolno kon gooto toléranta ɗum goɗɗo. Personne toléranta ɗum goɗɗo. Innugol jooni ɓay na en boor gooto politique, leydi ndin an hiɗa supporti lanɗo on, immo hoota ka leydi, sa hootal ka leydi, mi signalete pey ko wonɗa ɗo, ko mi créante problème fiya natte ka leydi. Gooto nunnanta ɗum goɗɗo. O parti Meso Bari mo kellanayno ɗon ɗo BAG, BAG, ko ɗum wonno rôle ji ko ɗum wonno idée maɓɓe on ɗo. Ɓe woli lan ɗum ka nder plateforme nder ɗo ka, Sayku kañum ma e hombo de, ɓe woli lan ɗum ka nder plateforme ɗo. E Diallo Abdou ɗo ɓe woli, meɗen andi honno, meɗen andi Oslendaji ɗin ɗo, meɗen andi Yunga Hamtiji ɗin ɗo, men ndaare dossier ma on, men nattama. Ɓe woli ɗum. Lamine Condé ɗo o yaltu, o woli, o asimi ko o woli kon. Mi wona d'accord e ko o woli kon, ngoy kono iɗon andi ko ɗum addi ha ɗum ɗo waɗi. Gooto jottako ɗo inna ɓaya yiɗa Cellou Dalein, men nattete Lagine, ma ɗum ɓaya yiɗa Mamadi Doumbouya, men nattete Lagine. Gooto adda ɗo goɗɗo, gooto naɓa goɗɗo aventure mo. Be ko won ɗon koko faala wolde, ko wolta asima ko woni wolde ko. Lamine Condé si wi'i ɗo, si o signalama, o nattama, o yaha o ɗaɓɓita famille ji maɓɓe ɗin, o hirsa ɗi. So o hirsi ɓe, yo waɗor kadi essence o sunna ɓe. Yo hirsu ɓe, o sunna ɓe, o ƴetta ndon ndin, o yooloya kadi ka caangol. Fiyon nun hara yo waɗani, ko parce que ɓe signalimo, o déportama. O déportama, o ittama ko wonno golde, o heɓa ɗon gurdam makko ɗan, o prépare avenir makko, o danko famille makko on. Sabu on nun, sabu heene ngayngu. Ɗum kadi siko goɗɗo goo kadi wano non kadi, an kadi Meso Bari min, siko wano non min on ɗo mi ñawlata ɗum goɗɗo. Parce que ko politique wona wolede, wona fi vie privée ji jama o. E Bamo Ba, ko gonga ma de, ko si tawi dolle wallinama, ko naɓuɗo ngal o wo halorta. Ko mbo noon naɓi dongal ngal. Ko wuuruɗo on. Ko wuuri o wiyete. Na maayi dey. Onon non oɗa, ko selli ka ko ñawi. Ko selli ka ko ñawi. Ɓa dogi ka leydi mum. Ko angal si Allah dogini ɗum. Dari ɓe tun jokkuɗa, mi Bamo Ba. Wona mo sori, mawɓe yennoɓe huɗa. Yennoɓe huɗa. Wona ɓen ɗon. Wona Alhaji Cellou Dalein Diallo, bako fampo. Layka mum momore ka goɗɗo. Yo Allah waran fof wurnana ɗum. Anndi mi ronko anndude ay ɗe ɗe jokkuɗa, laaɗe ɗe jokkuɗa ɗen fof yoolike an. Hay gootal gasaali. Ay o arnaki yimɓe ɓen ka daro wartoɗa haa yoni. Daro ɗe wartoɗen ɗo marsaali, ɗa faala arte kadi ka UFDG seeki ngin ngin lanca fii mum. Mister Ba, non, en tout cas, Amadou Ry Ba, Premier ministre, chef de gouvernement Guinée, hiɓe ɗon dey, hiɓe ɗon. Ko ɗum woni musidde hoore mon nden. Accane men moodi. Ƴette lekki, ƴette lekki. Paracétamol, Fensic, Panadol. Ƴette lekkele. Voilà. Andi Modi Ibrahima, a ɓooyi yewde ɗo, mi jaabaaki ma, mi wolaali e huunde, parce que kon, on no yewtere ma nden ko yowi ko hakkunde ma an e Modi Amadou. Kono ari ɗo haa a woli fii Bawuri, fii ko ko woli ɗo. Fii, yo Guinéɓe ɓen, yo jaɓu Guinéɓe ɓen ɗo ɓe yaw e Brousse. Ɓe jaɓa yawgo ka école Dalaba ɓe jannga ɗon. Ii, ko ɗum faala min miisude. E jooni noon, Modi Ibrahima, est-ce que aɗa anndi fewndo Sékou Touré woodi école ɓe, Guinéen ɓe, naɓaaɓe janngugol, ɓeyda ganndal, Après, ɓe arta ka suudu, ɓe wallito jamaa Lagine on. Hiɗa anndi ɓen yawnooɓe fof kon ɓe maɓɓe arti. Fewndo Lansana Conté. Est-ce que ɗum kadi waɗaali? Fewndo Alpha Condé waɗi ka waɗaali? Donc, Bah Oury kanko, o yaw o janngoyi, o arti ka meɗen. Donc, si o yewti wondema haray, si o ndaari no woni yaade non, ɓiɓɓe Lagine yawɓe janngoygol ɓen fof ka Occident, fayda ɓe janngay haa ɓe gayna, ɓe wonta ton, ɓe kontina golle maɓɓe, jokka haaju maɓɓe. Est-ce que haray Bah Oury ko wowluɗo kon, an Mody Ibrahima, si tawi woni a faami problème on o profondément, est-ce que yewtere ma nden e yewtere makko nden, est-ce que yewtere makko nden wona yewtere haqiiqaare? Ko yewtere yimɓe tiiruɓe leçon. Hakkillaaji ɗin ko woni ɓaawo mum kon, ko ɗum duwaɗa calculude. Kono onon on suttino parce que c'est Bah Oury qui a parlé. Hein? Donc, ko argol e iwra nokkuyel ɗin fof ara minimisa yewtere makko nden. Et pourtant yewtere makko nden ko goongaare. Wonan ko yimɓe njelo yahi janngoy ka yaasi arti ka suudu fii wallitagol les petites populations lambda. Ɓe anndaa ko honɗum fewndi ka aduna. Ɓe yaha ɓe janngoya, ɓe salo artugol ka suudu. Parce que leydi ka ɓe won ton, ɓe heɓi possibilité heɓugol ton salaire ji towɗi, hara ɓe tanƴinaaki, ɓe wasi ɗin salaire ji ka meɗen. Tawno jooni kadi ɓe wakkilaaki waɗugol sacrifice hay fus fii artugol wallito population lambda men on, fii findingol hakkillaaji maɓɓe ɗin par rapport e ko ɓe janngoyi kon ka yaasi. A faami, Mody Ibrahima? E menen wonduɓe e Bah Oury ɓen, men woolay. Parce que men yiɗaa fenangol Gineeɓe ɓen. Men woolay. Si tawi noon ko ɗon wonno waɗde profitagol fii faamingol ko men woni wolde kon, wonda e ƴiyal. Hara sen yahii ka analyse, wano yimɓe spécialiste ɓe annduɓe fii ko wona yewtede fii mum kon, on taway ko onon woni alaa argument. Bah Oury argument makko on ko argument laaɓuɗo, faaminiɗo kadi. Lagine, en tant que ɓiɓɓe Lagine ɓen, ɓe jaɓaali nunɗugol, ɓe yaha ka ndaarugol, ɓe ndaarito, ɓe tawa leyɗe wonɗe yaarde yeeso ɗen fof ko yimɓe wonɓe wakkilaade. Il faut heɓa ko yeeya goɗɗum. Il faut heɓa capacité ñammingol ɓeynguure ma nden. Ko hono heɓirta capacité ñammingol ɓeynguure ma nden, so tawi alaa kirum karum, maa ɗum alaa marchandise, ko tawata woɓɓe goo sooda hara na jeyaaɓe yimɓe ma ɓen fii yo on heɓu revenu. C'est-à-dire, il faut un revenu, Mody Ibrahima. Hi? Lagine ko bee heɓa revenu fii wurnugol ɓeynguure Lagine nde. Hi? Jooni noon, so tawi woni yawɓe janngoyɓe ɓen fof no wakkili servugol ka ɓe yehi toon, ɓe wakkilaaki artugol serva ɓiɓɓe Lagine ɓen fii wallitagol ɓe. Hi? Haray ko Bah Oury woni wolde kon ko fenaande ka ko goonga. Ko woni wolde kon jooni, au lieu de en waɗde ɗum ɗon fof, parce que en waɗi ɗum ɗon, en waɗi tigi alaa marsude. Hari jooni, encouragé sukaaɓe wonɓe heɓde moyen ji kelɗuɗi ɗin, yen forme ɓe ka nder leydi men ɗo. Au lieu de ɓe yalta ka, ɓe yaha ka yaasi. Parce que si ɓe yahi ka yaasi, ko ɓuri heewde kon, ɓe alaa artude. Ɓe alaa artude. Ɓe no wakkili ɓe artugol ɓen, yimɓe kadi no darni no jaasinde fii maɓɓe. Wano Bah Oury ɗo. Bah Oury ko neɗɗo wakkiliiɗo artugol. Mo wonno wonde France ton, o wuura ngurndan moƴƴan. Maa ɗum o hoota Sénégal, o wuura ngurndan moƴƴan. Mais o wakkili artugol ka fof haɓɓiti ɗon, faamina ɗo wondema ɗon kan duwaka jalbude, ɗon kan duwaka labeede. Yawɗo heɓoy ngurndan mum moƴƴu kun laɓa kun seeɗa o, ko joɗagol ara ɗo, waɗa argument ji, holla jama wondema Lagine kañum duwaka heɓgol mérite hay fus. Hi? Hara noon a anndaa ka wonɗaa ɗon. Hi? Hiɗa weltoto ka wonɗaa ɗon. Parce que ɓen ɗon, iɓe waɗi facilitation ji ɗin fof, fii ya yoɓ ɓe taxe ji ma ɗin, lakkere ma nden, énergie ma on. Yaa haa wona nayeejo ɗon. Haɗa contribude e on état ɗon, mais salɗa contribuer ko état ma on. Ma ɗum wolna yimɓe ka état ma, wata ɓe contribuer fii état on. Kono hakkillaaji wonɗaa waɗde, Mody Ibrahima? Hi? Kono e sabotage wonɗon waɗde hoore parole ko monsieur Bah Oury yewti ɗo kon? Hi? Kono intérêt marɗo e nder ɗum ɗo? Hi? Kono e proposition solide e meilleur wonɗo wallinde ka tabal, hay fuu semum ala wadde, Modi Ibrahima. Donc, ɗon wawi sabotugol yewtere Bawru nden. Mais yewtere Bawru nden, si Guinéɓe ɓen heɓi hakkillaji nafitogo e yewtere makko nden, ko walla sina Guinée yara yeeso. Minen ko ɗum min faala. Addo proposition ji, hay so tawi no satti, mais wolna men gonga. Har na fenangol men, wiigol ɗo tun. Minen si min laamike fof wona e hunde wotere. Hara hay fus explication, hay fus ala derrière de ça. Hara ɓe andi waɗgo yimɓe ɓen fof hunde wotere ko impossible. Ko ɗum fuɗɗori fenangol jama. Fouta Média International.